Haray tigi tigi on ko mi wiyata en ɗo ko yen ɓurtu e jokkugol naamu meɗen ngun. Wota en yejjutu naamu meɗen ngun ka iwruɗen ɗon ko jannguɗen kon e haa hewti fewndo ɗo. Tawten e naamu ngun ga ɗum ɗon ɓurtay tun ɓeydu. Haray ɓe addi ɗo kadi hara hikkaniiɓe yeeso ɓen, Birame, sene ɗo, sene ɗo. Haray mi tamƴi ɗum si mi fayaali ko onon woni présidente rewɓe ɓen Lombardie, ko association AJL. Ko noon tigi rele woniri. Awa, haray no faltoɗon noon ɓee ɗo ko neñiraaɓe, mi annda hoore ma kamɓe hikkani e yeeso e sonnaaɓe ɓen. Haray noon ɗon anndi noon menen no mi wirta on noon si ɓiɗɗo darji ko neene. Si reedu heewi ko debbo. Awa noon si galle ɗen kadi noon anndanɗaa hoore ma deeƴi ko sonnaajo on. Menen hannde si meɗen fottude ɗo, men nafo, men fottude ɗo, men waɗa vidéo ji ɗi Allah 12. Annde ko Allah e ɓee ɗo. Kala ka ɓe wontiri, haray meɗen hittini fii maɓɓe. Haray men salmina on, men weltano on, ber ko jokkuɗon kon senngo Lombardie on. Men jonna on konngol kadi, ko yewton kadi banndiraaɓe meɗen ɓe, woni ɓe Lombardie ɓe, ma woniri ɓe cenɗe ɗen fof. Ko honɗum wiyaton ɓe e battane ko feƴƴi ɗo hannde kon, e ko wonno feƴƴinde senngo ka meɗen ton Lombardie? Awa, mi salmini on, haray min ko Mariama Diallo mi innete. Naam. Haray ko min woni représentant des femmes, association AJL on Milan. E haray vraiment, avant tout d'abord, haray mi weltanike e association Treviso. Naam. E fedde Ɓantal Fuuta Jaloo ngal. Naam. E heɗanamaade ɗe golle ko ɓe waɗi ɗo kon. Parce que ko gollata ɗum ɗo, wonaa golle sama kala. On tigi no anndi no woowi organisude événement ji ko hewtaani. Mais miɗo anndi ɗo, haray woɓɓe kadi no ɓaawo ton suuɗiiɓe, ɓe hollitaaki, hara ɓe gollanden ɗe golle meɗen. Haray kamɓe hiɓe ɓura weltaneede. Haray tigi tigi on ko mi wiyata en ɗo ko yen ɓurtu e jokkugol naamu meɗen ngun. Wota en yejjutu naamu meɗen ngun ka iwruɗen ɗon ko jannguɗen kon e haa hewti fewndo ɗo. Tawten e naamu ngun ga ɗum ɗon ɓurtay tun ɓeydude en. Haray vraiment e fedde Ɓantal Fuuta Jaloo, haray ko occasion moolanaaɗo, opportunité marɗen fii Gineeɓe ɓen fof muɗum. Haray foppu muɗum no tora e adhérisugol e ngal, e o association ɗo, fedde Ɓantal Fuuta Jaloo. Parce que ko oɗo, ko ɗum ɗo woni occasion fii retrouvugol en, en fof meɗen. Haray vraiment on jaaraama onon kadi golle ko wonɗon e waɗande kon. Haray sonnaaɓe surtout ɓe weltanaama muraadu moƴƴuru. Parce que ɗe golle ɗo, golle ɗen honno ñaameteeji ɗin no weli, e kala ko feƴƴi ɗo vraiment hiɗen anndi haray sonnaaɓe ɓen kadi no tawa ka organisation. Haray men weltanike on foti, on jaaraama. Albarka mooɗon. Albarka mooɗon, on jaaraama. On jaaraama. Awa, haray en fottano ɗo e ɓe Milan ɓen, haray inchallah en e saayi si Allah jaɓi.